caggal ngal e sumanni o fof woni andu an jontaɗo Fouta min jogonima hande ko namdal gotal so tawi aɗa wawi kam min jaɓade jaboɗa min tawi lelani amin namdoma so tawi a wiyama ja wasi o ɓeeɗo sukaɓe à partir de janggo walla hande jamma mo gonne bokare oɗo wutti waktu famay so tawi hande a wiyama kontuma ko fayi arde ha kadi ko ɗiɗo wuttete makko ha bornani e fewnisma en soɗodiri ɗon koye sohlumo ko aata aha donc a jarama ɗum woni ene fewnitimo so astaro gasi janggo hakkilal jamma garane kewal so futiri woni sabu jawnaji ɗe ene dokkire haalaluji goɗɗi kam nandana mbayru leydi garane kewal ɓe mbawa jiddude jamma janggo huccude ngal ɗo fay koye moon onon public amin jiiɗi namdade moon so tawi hol bandul hokkuni sottini
apparato di sviluppo e non ha mai tutto la fatto oggi non anda gayo daga man ñu tanta daw araji mer hanji taw hen dara suwa majjude gadden hen ha tido basa to tudo bangi woni gol sappi wura e fetta e wara gade o sokkini watte e sara mum rewbe fulde ndaga wona irdi pasam nam tam wasiraji ne bam tam wasiraji debbo fulla jarama minen ma ha jango so Allah jadi so tawi ko an gagni ma ha bagende kere so Allah jadi jarama Didi Alas ene wayno pullo hankkadi woni o waɗani wonko wanno hanke canki o jooɗi komo sacco ha ñiiƴiɗe e laaɓa mbaɗa janggo mo hujjidde e rewde fulɓe jogue hujjidde ɓe ɗum noon pullo min jabma ɗon pottoɗa hannde ha janggo yama dañoɗa ɗum noon gara kalda yimɓe e holko e walla ɓurɗa yimɓe ko haalande yimɓe seeɗa ko fati e jamma hannde o les gars so parce que oublier ce soir so et trois grands danseurs Alas yadi den sesa cachet fugo yaɓa hen Philippe Didier Alas ok voilà vraiment vous comprenez Didier Alas parce que kanko o yiɗa ko metti ɗum waɗi il faut qu'il se prépare kala ko heɓana ko fewani wallahi Didier Alas sa yiɗi tobuɗa ha janggo sabne wakko Didier Alas nayso ala wakko subhana Allah indimahu subhana Allah guru bajura songari wa amba amta jogo bo bere hele ko kunde subhana Allah subhana Tangole no kalam hino ko ko riwa nan de yiri ndak
senti il suo gara. Io sono in Charme hande woni keram ɓurɗo downude e nder kulli par ce que ɓewe oɗo ten way yodde waɗe nder batten ko kadi kamɓe koye charme ko foti jarat Prix moɗo 450 euros. prena ko 450 kala mo yoɗani welata wettuɗe yoɗoni soɗo jiɗi recette jango so Allah jaɓi so tawi a dañima mo en tantiɗo ko heewi tan koko fare mis sonon misuji moderne ɗi ngawa guete fof parce que mbaɗi ɗo ko programme ƴettaɗo dura année scolaire wona exécuté wona vacance so Allah jaɓi vacance garo eɗen jogui deux programme de mis hen programme goto o waɗata ko bamako fedde tabital pulagu ene heewi rentude ɓe cuɓo fulɓe yontade wawɓe ñantade e wawɓe ñajde ene waɗi élection goɗɗo o waɗata ko Dakar organisé on ko usine mèche limba donc ɓeɗo sukaɓe jeegoma so Allah jaɓi Allah tawni en ma woodi mabɓe yaɓe Bamako ma woodi mabɓe yaɓe Dakar gam représenté tulɗi e échelon Elle m'excuse, tu m'excuses, faire tu me racontes. Merci. Encore. Pumba.
sabu garangal gonɗo hen ummade yummiraɓe ha tawi sukaɓe on tinnima no feewi sabu ɗum ko fof ari jabde miyum walla miyum walla mawɗum so ɗum ɗoni ɓe mbi ko kawgel wonno so kawgel noon so wuuri tan wodat haaɓe kadi haaɓe jahawa ko noon kadi fowat haaɓe kono ene metti ñawde ñawande ene metti kono noon tan min mbaɗata ɗum ñawɗum ɗum woɗo caɗɗo hareede kadi hawɓe ɓe kadi ngannda ɗo no wuuri haaɓe hiɓɓe ɓe e mbawi mo wuuri waɗi kawa donc so tawi ɗum waɗi eɓe jogii on ko hawɓe ɓe kañumen yo ɓeydo sabu jogoyde effort e hawde kañumen jiilo hottade ko noon ɗum yarata kono ñaworde ɗo ande metti no feewi ɗum noon onon les entrepreneur a tinno noon mi salmini on miɗo sikki bandiraɓe enen fof en beltima sabu sukaɓe ɓe ɓe mbaɗi ɗo ko hay goto waɗani e nder wuuro ɗon kono noon de ha joni ɓeɗo sukaɓe ɓe mbi minen min mbaɗat pastar de vacance ɓe mbaɗi ɓe mbi minen min mbaɗat ɗum ko ha weela ɓe mbaɗi ɗum fof noon e waɗi noon ɓe jotti kadi ɓe mbi hono jamɓe wi minen somin gari min mbaɗat ha weela so jiriji ɗi jiimi ko minen keɓata ararayo kono noon perel wi ala minen min keɗoto caggal sabu ɗum son mbaɗi ha weeli minen koye jibinande wuuro ngo ko hen min jiya ɗum noon minen aussi min mbaɗata ha weela jiriji ɗi aussi so jii ɗum ma dokko min araray kono ɗum fof kadi e waade noon an holko wi an wi minen onon ko karaton ko fof ko gecce kono noon ma laaɓ te so tawi Allah jaɓi jaabima hono jamma hande o nogas e jeegom 27 nogas e jeegom c'est-à-dire 6 juillet 2007 ko hande ɓe mbi wonde kamɓe ɗe